non ceerno Chérif e marho en jaggat ɗon tan garen e banggue responsabilité mo binɗen transporteur uji ɗi caggal kamɓe koye mabɓe nde ɓe gulli wonde eɓe cohli gueɗe ɗeɗo eɓe jogui hakkeji walla ni hakkeji mabɓe koko jaɓɓa eɓe jogui caɗele eɓe jiiɗi ñawdanede kono attention beele onon joguiɓe caɗele ɓe ala kadi ɓe pawɗon caɗele ɗon ko namdal saabu sa ƴeewi e gueɗe baaɗe ni kala nde keewi arde enen miskineɓe ko enen keewi hen tampude wona to banggue laamu wona banggue lundiɓe laamu ko miskineɓe ɓe kañumen keewi ganduɗa hoorema dañde ko wiyete les conséquences hande ceerno Chérif Diallo kamɓe transporteur en ɓe no foti joguiɗen oto taw kesso walla ko moƴƴo otoji joguiɗo duuɓi capantati e quelque nanɗon dog karkasuji eɗen mooli Allah eyyi aɗa ɗum ɗon ko caɗele walla jiiya jomum ƴetta charge oto muɗum ha heewa ne andi ɗum ɗo ko haɗa kono kañum wondaka eyyi banggue code de la route aɗa yiyata chauffeur ɓe mbaɗata koko beela ene saaɗi e mumen anduɓe code de la route ɗum ɗon foof ko caɗele ceerno Chérif hande accident ji no foti accident ji taw ko chauffeur mo ganduɗa hoorema kañum weela wadde ɗum kadi e nder revendication ngaji mabɓe ɗi min mboɗo fanno ɓe kaala hen ko wiyete des heures de repos par exemple hande chauffeur ummotoɗo Dakar no fayi Fouta distance o no woɗɗi ene moƴƴi mbiya yomin mbaɗanto min pofte e lawol e nder hande lawol Linguére ngol tan sa ɓenni Linguére tan gad mata ko ladde paaɗa koye ferlo he joni ɗum ɗon aɗa wawi waɗane toon des heures de repos taw chauffeur o so tawi tampi ene wawi foftade kono wona kay ɗanade volant ha yandini yimɓe wara ɗumen ɗum ɗon ko insécurité addata alay saago yimɓe mbatten hakkillaji kamɓe chauffeur ɓe kadi walla transporteur en ɓe eɓen pawe meɗen caɗele kulɓinidde no mbimi ni caɗele ɗe woni holɗum kala nde événement fandi ɓe ɓeydat prix ji mabɓe te ala foto payi ɗum kala nde événement fandi prix ji koko ɓeydete aɗa andi ɗum ɗon ko caɗele walla chauffeur ittuma Dakar en fanduma Fouta ittuma yeru tan ittuma bo maraîcher yettinma jum taw min kom poɗɗo ɓennude ɓoki jawe ma o waɗam ɗon yakkale bagage am bona hen mi tampa hen taw mboɗo waɗi 9 heures de temps e lawol ngol tampa hen bagage ma perte walla jomum yaha ummo Dakar no fayi Fouta yaha yetto jum walla faade haare lawol tan kadi wona ƴettude nogas bu sappo hano jottoyɗa an paaɗo Matam ɗum ɗon est ce que ko respect kamɓe koye mabɓe yo mbaɗa respecter les usagers enen ɓeɗo banggue keddiɗo o emprunté ɓe ene saɗe mabɓe nehiɗo ha wajo wino ko wi emprunté ɓe Dakar fuɗɗori banneragal mabɓe fuɗɗori suusa raftade hen eɗen mooli Allah ko gueɗe kulɓinide ceerno Chérif to banggue jikkuji ɓe gonda ko soɓe ƴettuma ala fo ko belnade foof ma mbaɗen kono saɗa jippo caɗele eyyi hay Fouta yiyat jomum wima jippinam garage premier garage ɗum ala garage tan garage mawɗo tan minen min gondaki les bus tataji gonɗi ɗo ɗi kamɓe to banggue darde ɓe dokka ko sappo e joyi neɗɗo yo daro no foti daroto capanɗe daroto kamɓe ɓe jiiɗum population kadi sahaji ko Amadou Yero Diaw haali ɗo ko hunde wonde fayde moƴƴi yimɓe mbatten hakkille woni holɗum hande way kon enen e nder koye meɗen no mbinomi ni yeehi ha corruption jeytama e nder jikkuji meɗen te corruption kala nde woni e leydi watta sécurité de saabu aɗa wawi yiide oto ummoɗo Dakar walla ummo Bamako ara ha ɗo hennene taw waɗa ko contrôle de routine jomum chauffeur jippoto tan woda ko moƴƴi rokka jomum yaaha est ce que enen goni sécurité hol biɗo wona drogue ummi toon walla pistolaji walla goɗɗum taw gueɗe leftode ɓiɓɓe leydi eyyi kala to corruption woni sécurité wonata ɗon ndin leydi ittu yimɓe koye mumen wallahi très bien yimɓe koye mumen ceerno Chérif kañumen mbaɗata encouragé corruption yimɓe koye mumen a yiyatni joni